Mamadou Hassimiou Bah. Ko be attaque yonga ko no dum feddi ah ko hanke ay 11 on laari be tay men doode be len jodi yaasi doode ni tay be jogi kaafaaje dum ko hombe ni ah ko groupe dum ni mi sendi na ba ta anda ko hombe groupe be buy be jogi ledde e kaafaaje e la e ala no wayda be ni be jetti piji buyga kala ko wonno gaani do kala ko wonno gaani har nyaamete no ka yetti fop hay fusi yo way andude a peu près ko wa jelu perdu don der ga fewno do ni mi yaa saati dum be wadde panna carte resas no gaani zi hay o ambalage be yidon do hay bon he tef ambalage o zi be yidon do what colega men yi fay o bini do bini o ngani wadori ah he ko be yetti be la boati isse faso ni ko mo da ni be o gendarmerie takko do fabaaki on e fabaaki men ngai goto be yaali tombe iwri tombe iwri sada gendarmerie dum gaade en grupo o gaayi be ya kalaali be ah menen to ko surprise fayda tay men do kono non sedir do ni ma ah on di taw yo mardi do ta be war parce que on di barmino ke buriga